geɗal makko ɓe mbiya oye watomi yiitu an ka payɗo no feewi ɓe mbi ɗum ne geɗal ngal nanɗon ne haɓɓa tan o wi nawemo yo yar suudu to ñaam o yettiɓe joƴƴini lahal ngal ko huuɗo waɗa hen seeɗa banggue mo Samba jotto o ko ɗon woni a nani de borgol ngol ɗon woni gaska ka Samba yetti tan ɓe mbi ɗum nda lahal nani Samba ɓe mbi jooɗo ɗo Samba jooɗi tan ɓenni ɓe gartiri hen leydi Samba ne andi ha sawdiɗo ɗo waɗi borgol mum ɗo toon fetti fay galle mana galle muɗumen ina wonde lahal yetti tan wi nene ko ɗum ɗo ko gueɗal men laaɓɗo hokki hen hankadine suudu adda hankadine waɗa ɗumanajum hankadine tiɓa firtira seesa o tiɓa de yani joni duppe tan mbaɗe nima hankadine joni ɓe mbiya mana didorno Iblis Samba ɓenni Samba yeehi kañum e nene mum e mamum gone lahal ha kaari ko heddi ko kippi subaka janggo ne kasito tawi jammini Samba heddi galle mum fini subaka ari salminde laamɗo yetti tawi laamɗo e watu laaɓe fof ne jooɗi yimɓeɓe tawi kan haala yeehi e wuuro he ñaw abbere heññide mayata ko laatto ko wakkere gurɓe Iblis Samba on gandano Samba biyeteɗo haqqille mum ɓuuri haqqille laamɗo ferde o ko ar jugginde on ga Iblis mum ɓenni tan ɓe pini beetawe tawi Samba ɗantima ñande mum haari teenoyani leɗɗe ha fini subaka tew wultinama Samba en manan didorno ñaami tew muɗumen Samba ina faati sukaɓe jahanno ɓe mbi jam ɗum de ko Samba o yaha watulaɓe naji gurmel songa jara gañu sewo watulaɓe naji manano didorno lamɗo naji Samba natta e sukkere hankkadi ɗi wonde e sukaɓe wuuro ɗo dilli fo Samba ar jugunti ma qille mum ɓuuri haqqille laamɗo ferde hankkadine Samba ɓeydima darjude gurmel songa jara gaƴƴu se mum e yo ceerno kartoɗeɗi ko ni tigui ko ni e woni hanki men gati ko ni woni hanki men worɓe dadiɓe ina pewna jaɓɓino e frontiére ndimagu taƴani en kolaɗe taƴani en jeeriji taƴani en waaloji dokki en calli mbiyen ɗaldi en ɗiɗo mana ndiɗo gendi joni noon e wonɓe Gabon e wonɓe Angola e wonɓe Zaïre e wonɓe Cameroun e wonɓe Paris Europe wonɓe Belgique e wonɓe Espagne Amérique duttoɗe leydi he yaɓɓunoɓe frontiére ndimagu keeri so hirkeji ɓittino becce ndimagu huɓɓi banum debbo newre niilima fetel joguinoɓe fetelaji ina jogui labantiɗi ne gonde laaɓe tarjankoyi borcoraɗo newre niilima condi duttoɗe ɗeɗo leyɗele mbaɗon usinaji mbaɗon guese mballon guitton nguleki
hankadine Fuuta sabu so tawi gese keewi mbofri heewi maaje puccitama ilnama isinaji dañama hankadina nani de nguleki a waɗata kaɓe Fuuta kaɓe a nani de didorno e golle mawɗe duttoɗon koɓe ɗalduno on ɗo darɗon gueɗe kewɗe duttoɗon e gendiji mon duttoɗon mana e culture mon mbaɗon no tanum Amadou Ali Djeliya o waɗiɗi duttoɗe Fuuta joni noon Samba hankadine ɓeydima darjude Gurmel Songa Diarra Gandio Sémouni ɓaari Samba ɓeydima darjude noon woni haala mawka no feewi Samba kadi yeehi nder wuro fitina heeɓi ɗum e hakkude mun e batulo cukku on ko batulo mo ganduɗa laamɗo o ne nobi ɗum no feewi kadi o haɓi toon e ɓiyum on wi laamɗo o an fewjan oɗo wato acciri ni o nawi mbabba o nawi sankilo gawri o fewjanama o yiiti feere ma kadi o maayani mbaɗon no Yero Doro Demba Mamoudou Maliki Eli hinni gal waɗi gartinɗo gannon capital arti ndendori mo fanno o ari Sadio Boubou Coumba Mayram ko tuumi Paate Coumba Dramane haali notaɓe li ne woodi liido Bousso ne woodi liido Goto Rewane ne woodi liido Jamli ne woodi liido Ɓoggel ne woodi liido Almaɓe ne woodi mo ma Funeɓe liido kono Lion mbarodi hakkude nayyi weeɓaɗi Lion maayo sa yi kay rewɓe ne kiwto Abou Cimbo maayi worɓe ne kiwto Abou Cimbo maayi ko nafoore nde capanɗe jeeɗiɗe quelque guesa an yoɓata gasoil yoɓata engrais yo neɗɗo rem tan nawa galle mum on so maayi woyete dundu aljanna Karimo e Cimboɓe gaaɓi ɓe mbi laamɗo fewjan Samba hankadine wargu mum ɓuuri moƴƴude ɓe mbi laamɗo Samba hammini yimɓe ɓe mbi laamɗo Samba wondi ko yawadema kanko wiide hoore makko ko Samba arsuginte haqqille makko ɓuuri haqqille laamɗo feerde tawa omo huccite ma koɗo jinde ɗo tan o ñamanno ɗimo yimɓe keddata e jinde ne dokka ɗum on so haqqille mum ɓuuri haqqille laamɗo feerde laamɗo fewjam Gurmel nani ka haala Gurmel nani ka haala laamɗo noon ne so tawi a hamminimo omo jogui weendu woturu weendu ndu omo waɗi toon gardeɓe makko omo jogui noodi ɗi mbarante ko gayi ko werla ko hayso feɗendu ma yeehi toon tan tawan noodi ɗi diwi ɗi kuppa feɗendu so an de neɗɗo tongete tan weddoyoto ɓe mbi hankadine yool Samba Gurmel Songa Diarra Gandio Sémouni hankadine ɓe mbi laamɗo o wat feere pewjana Samba joolano
o noddi Samba o wi Samba mbiɗa no mbiyeteɗa Samba wi min mbiyetemi ko Samba ar jugginte mo haqqille mum ɓuuri haqqille lamɗo feere o wi Samba wi mo naam o wi jinde nde koɗɗa nde mo jeyndi o wi an o wi Samba wonko diwnuma o kedde ma o wi Samba a wawa innirede Samba tan Samba ar juginte walla Samba goɗɗo kono haqqille mum ɓuuri haqqille lamɗo a tappistomi Samba Samba wi mi anda so tappase de kono ko noon woni indam nan bacca seydi boom bacca de ne hawni o wi eyi ɓe mbiya ha o wi bandiraɓe on nani ɓe mbiya ha o wi mi naworta hen nene ma mi naworta hen mamma o te bama sino ne ɓattinono wona ko jooloyiɗo mi rendinan on ɗiɗo fof o wi gardeji makko ɗi acca balankaru fewna nden balankaru ko leɗɗe fewna ha fewi Samba ne daaro Gurmel Songa Diarra Gadji Semo ɓoggi gadda comci batteteɗi so omo hokko en neɗɗo o noodi ɗi ɗin gadda ɗin ko comci kesi tan o waɗanma ɗin ko ngal kaddagal ko banggue yimɓe ne gandi hankkadi ne o so tawi waɗanama ɗum tan o gayni yimɓe manam wuurɓe certe makko moƴƴo Arsel Coumba Sala Coumba Maymuna Coumba Jawli Coumba koɗi walle walli jibini mbaroji hakkude nayi lamɗo fiɗi taballeji jayni o wi o Samba adde Samba adda haɓɓa e balankaru o wi jeegomo harɓe muynam o wi ndonoɗe Samba so jeeyi ɗum ne soɗon dokkamo dokkemo mbaroji poreri ndi walla hol ɓurdi hen mawnude e noori he ɓe mbi gondi nanto rañere woni koye hoore mum ndin ɓuuri yawde ɓe kaɓɓi Samba seydi mum watta kaddagal so neɗɗo ne serta e wuurɓe tawi ko guurɗo certowo e wuurɓe ngal kaddagal ne anda woni ko ɗo suuɗɗo tan soɓe ƴetti ngal ɓe mbaɗe neɗɗo ɓe kaɓɓi ɗum tan yimɓeɓe mbiyata ɗum ko orowa Gurmel Songa Diarra ɗo Samba hankkadi ne haɓɓama ɗo nanguɗon ɗo Samba haɓɓama Gurmel Samba ne serte yummum yummiraɗo ne waya mamiraɗo ne wiya mi andumi abbere heeñide o wiyamo laatoto ko wakkere
harɓe muynam casti Samba ndirani wendu lamɗo hankadi nde Samba haɓɓama dillata dalata ñat eɓe doodi Samba hankadi haɓe ngari hakkude yolde Samba so lella baño wone taaliɗo ina heeli mana koyɗe mum ɗiɗi lella ba mana noppi ɗi ɗi jam fodira ina jooɗi tan Samba jali dow ɓe mbi ko jalata ka maayo woy jalammi ko mbiɗa andi on meeɗani ñamde tew lella ɓe mbi ala oy sinno wonano on ngala haajuji lella nana joƴƴi nommi e lekki ɗo lekki ɓuɓkiki mbason woɓɓe e nangue jewon keɓon lella ba kirson ɗum juɗon ñamon ha gaynon nde puɗɗon weddoyade ɓe mana ɗum ɗo ɓaari ko weddoyade tan te on jahan son garti hay goto mon son tawani bottaji ɗumaji on ñamata hedde do ko ɗum pilma ɓe mbi lella ɓe mbi an a woppata to jiiɗa lella minen oyi daare keeliki tan ɓe daari ɓe mbi hey ko yo gonga tan ɓe pukki mo e naagi o ala wata mbaɗen noon mbaɗe kam ɗo lekki ɗo ɓe mbaɗimo ɗo lekki ɗo manan didorno ɓe lellimo ɓe ndiwi lella yahan tan wona noon kirib tan kadi yana e leydi ɓe kuufi ɗum haɓe nangi lella tan ɓe kirsi ɓe goɗɗiti ɓe mbi goɗɗiɗen wata darde ɓe goɗɗo ɓe jeeyi ɓe nanno ɗum nder ladde ɗo Samba yiyata ɓe gone jurde hankadi nanguɗo ɗal ɗo ceernajo goto nana arane waɗi tukkal ngaari ngeloba ina wonde e fosinaji mum ina ndewa ndewe mum ni inna Allah ha ari tawimo e lawol he tan wi ujubillahi wi yo ngeloba juuti tan wimo an ko ɗum woni o wi ɓennu mi haalantama ɗum ko woni ɓennu ya haajuma tan wakkam duwa ya haajuma o wi ala yimin ko dartoyam tawde julɗo miskino Allah ina haɓɓa mi anda ko haɓɓi ɗum hade mi ɓennude kay ma kalnami ko haɓɓuma kadi mi ɓennata mi haɓɓitani min ko dartoyam wona dartami ko baraji ko neɗɗo jangguinta ko juulata fof dartata ko baraji welede Allah te sa dandi fittano a nani de ko ɗumani min mi yatama ma kalnami oy ceerno ɗum ne tiiɗi mi kalantumami ɗo kon tiiɗi ko kadi ya haajuma tan ceerno wi ala mi yata ma kalna o wi wona ɗum ko hamin jogui to wendu aljannaji jeydi ko lamɗo so tawi hankadine a waɗanimo ko welimo ndun wendu beddaɗo toon fof naati aljanna joni noon min mi timmini ko ponnomi wadde ko hankadine eɓe kaɓɓimi eɓe bedduyomi e aljanna ceerno wi aljanna oɗon jogui ɗum o wi ala a tinnota ko cotta kam saabi Allah min ko ɗum dartanumi ala wondi komi heɓtata somi hooti to wuramen to ɓe jaɓata hankadi mo wi wallam an ka cukalel a anda mana didorno ko wonanma e aduna sa walliri kam saabi Allah ma Allah wonɗon wi so wona batte ɗum ko gonɗon ka neɗɗo aljannaji a walli kam min mi naati aljanna manano didorno mi tottuma almuɓam ɓe jarol o wi ne tiiɗi de kono ɗum noon
won aroɓe ko kañum en ndono toon nanto goni koye ñamde wata haalde mabɓe ceerno o wi ɓortu comci ma ɗi ɓe on mana ɓe itti baaji makko ɗi o haɓano ɓoggi ɗi ha gasi watti comci makko ɓe kaɓɓi ɗum o wi wata haalde mabɓe soɓe gari soɓe jettima tan ɓe cajjittoɓe kaldata e mabɓe ganda o fiili bugol ceerno hawa gayni o watti comci mum o heɓi tukkal ngal gueloba almuɓe ne to ene ndewi min o ardi almuɓe baji ɓe gari tan casti ceerno dirani weedu jetti tan merli toon ceerno anda Samba yeehi sele gure ina wonde almuɓe ina waɗɗi gueloba ɓe garti ɓe mbi joni de on kadine bilise makko ɓenni lamɗo wi ko ni immin hay hono am suusa kam saka mo cakkotonomi cakketeneɗo kedde ha ɓaawo janggo tan Samba arini fiili bugol ne wonde tukkal ngaari gueloba almuɓe ne ndewi caggal tan dirani galle laamu yetti tan holi o ceerno bisimilla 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 o telli gueloba juusi hankkadine ɓe gandiranimo bugol bisimilla ɓe gaddi baraɗi yimɓe mana jaram adda hankkadine mana diɗonno doomi gurmel songa jara gaƴƴo seeɗa ha moye lamɗo ɓamti guiɗe tan daarimo wi an kam holi an o wi min woni Samba ar joguintemo haqqille mum ɓuuri haqqille lamɗo feerde o wi ijam onon kam gare ga wedduyiɗo oyi holi o ɓe mbi o ko Samba i o wi no Samba ardi ɓe mbi min bernimomo de kanko e namnotoɗa holno ardi kono minen kam min bernimomo jeegomo haarɓe muynamɓe foof a nani de namnora goto goto min bernimomo watulaɓe gaari o wiya onon gandi o ɓe mbi hamin gandi o kay ko Samba aɗa joguinde mo haqqille mum ɓuuri haqqille lamɗo feerde lamɗo najji ha ɓooyo wimo an kam Samba kalden holno gartirɗa o wi mbiɗa andi kay o wi weeduma ndu so tawi a tongama aɗa werle toon sa yettima so baroɗo ɗe mbima kirib ɗe nannima ɗe namnete holko jiɗɗa so tawi ko de naata aljanna ɗi mbarma toon so tawi ko hokkede gandal ɗi kalama ɗi dokkuma gandal min cuɓimi ko gandal koɓe mbima ko ɓe mbaɗi ɗum woni gartumi gartirme ɓeɗo almuɓe a nani de gurɓel ɓoyi ko mbiɗa ko o yaha ɓoyi ɗum ne mbarodi ma mawnidi ko ndin namdoto ma tan lamɗo wi yaltu galle o ane almuɓe ma imminɓe na baroɗe batti hokkude gandal kay min ha ndiyan kamɓe kam gurmel sogaji